eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e heblo hesso e ƴewdade no golle men ɗe ɓurata yarirde yeeso ɗay ɗo joni allifnani hay ɗo woni ba jorɗo hay ɗo woni ta jorɗo hay ɗo woni hun endu jim hay ɗo woni jatongu piccuɗo hay ɗo woni ha tongu piccuɗo hay ɗo woni ha tongu piccuɗo ɗo woni del to toɓɓi mbiya za del ara so toɓɓi mbiya zayyin so toɓɓi soɓɓani mbiya sinara ɗo ko shin toyɗo mbiya piccuɗo saridu piccuɗo daridu piccuɗo ɗa koyngal ko toɓɓi mbiya ra koyngal ayna baaliɗo piccuɗo to toɓɓi mbiya rayna baaliɗo piccuɗo fa jorɗo teskema wonɗo no moƴƴi wootere ɓe hen ko wootere mbaɗata dow wiye fa toɓɓuɗo ɓe ko dow mbaɗata wootere wiye qaf toɓɓuɗo nden noon so wayini ko fa toɓɓuɗo ni noon gandata qaf toɓɓuɗo mabɓe ɗiɗi dow wona qaf toɓɓuɗo mabɓe enen noon ko wootere less wona fa toɓɓuɗo wootere dow wona qaf toɓɓuɗo paamon ɗon no moƴƴi qafara ɗo ko keef lamara mimarak nunarak hemowɗo wow yanara ko jangete e limto ko ni foti ɗo so ɗiggi kala ko winda ka jangowo inchallahu taala joni noon nde wonno jiɗɗen ko wadde ɗum e janginirde wonde ɗum ɗo okkotan woni ɗo ha paamen alluwal ngal ɗo jangoyten allif o oɗo allif mase bange oɗo ba mase bange oɗo ta mase bange oɗo ha mase bange oɗo ja mase bange oɗo ha o mase bange oɗo ha o mase bange oɗo dal o mase bange oɗo ra mase bange oɗo ra mase bange oɗo za mase bange oɗo sa mase bange oɗo sha mase bange oɗo sod mase bange oɗo dod mase bange oɗo ɗa mase bange oɗo ra mase bange oɗo aynu mase bange oɗo raynu mase bange oɗo fa mase bange oɗo qo mase bange oɗo kaf mase bange oɗo lam mase bange oɗo mim mase bange
oɗo nun mase bange oɗo mase bange oɗo wa mase bange oɗo ya mase bange ko timmi tan kala ko winda masa ka jangowo kadi ko gon heblo waɗoyte inchallahu taala tawde Allah walli on jiiti limtongo on gandigo on mbawigo waɗama ekko fatiha e naasi joni noon hoɗon tableau mo janginanmi o so Allah jaaɓi inchallahu taala ganda mo jiyammo on jii tableau o ko ni wayete tableau o ko ni o wayete ay on jii tableau ko ni waɗiranmomi on yiwa mon to ɗakki to ɓalal to ɓalal to o woni on jiwa mon to ɗakki to ɓalal to o woni o wala ɗo e ordinateur e ko ndeɗo feere kadi mbaɗanmi on ha mbawon janngude labto e moɗon on jii nani ay joni so waɗama ni joni ga woɗɗat kono alligo tan ɓola masa ɗo gandi toon portal ɗo gandi toon porgal less ɗo gandi toon porgal ɗo tural porgal muɗum toɓɓel ngel ɗo gandanayi pamon ɗum yo so gari noon ɓe jottima ɗo hankadi jarankede jaaha toon o tan garten mbiyen allif ngel ɗo portel ko ngel dow woni a so woni less ko i wiyete ngal ɗo tural so woni hen wiye u ngal ɗo kowal so woni hen wiye aa ndeka noon a faami masɗe ɗe e hewde ko nayɗe kaaɗi joni noon ngal ɗo portal gotal dow filliɗo laabi ɗiɗi ay mbiya an ɗo fooɗani ay oɗo i kanko filliɗo ɗiɗi mbiɗa in ay oɗo u kanko filliɗo ɗiɗi mbiɗa on ay ngal ɗo kowal kañum woni sidda ko gotum ayde kowal e sidda ko gotum ay oɗo a ko goto ɗo ko ɗiɗi o arti ɗo woni gotal o wonde porgal makko allif wadde portal dow nani foɗirte ko allif walla allif jowiɗo walla allif taƴƴo portal less e dow wona gotum wadde ɗo mbiyata ko a ko foɗimo allif o allif foɗimo ɗo ko less woni mbiɗamo i ko foɗimo yanara wadde mbiya i wadda faami portal less foɗirte ko juboriya walla yanara walla wirt gasi ngara ɗo tural foɗirte ko wow wadde mbiya o wadde tural ngal nani foɗirte tan ko wow walla wow taƴƴo ay ngel ɗo toɓɓel ko masgel foɗirte ko yanara allif joyi dow muɗum nani toɓɓel ngel ɗo foɗirte ko juboriya allif jowiɗo dow muɗum walla maɗa yanara allif jowiɗo dow muɗum ɗo so ɗiggi tan
ɗo woni laawol ma daɓɓol ngol jawlata wawde masde. On saha noon so o gasi ƴetton ba masre ndani henne, so gasi ƴetton harfere wonde nde oɗon jara noon. So timmi tan on jiyat kala ko winda masa on janggat. non ekko tan ko hen pawiɗen en co'arta hen taw ɗum ko hande heɓa ƴewno no wayata. sen garoyi hen taw en ganoyta so Allah jaaɓi inchallahu taala. roki en nande e famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal. alhamdulillahi bi alamin. a jiɗɗo janggude on noon bisimilla ma, ala suka ala mawɗo, a debbo ala gorko, o jinan ɗo min di Dental Diine TV. oɗo numéro garata 00221 77 906 14 81. sa jiɗɗo wadde ballal ma ndewna hen yetto jangde janggore, walla a jiɗɗo nadde to juɗol WhatsApp to gara ndewaɗo jettoɗa naneɗa. so jangde pular jiɗɗa nan toon, jiɗɗa ko alkula arab nan toon, walla heɗade zuruluji nan toon, walla dental diine janginowol sharia e gueɗe goɗɗe nan toon. koɗe nayyi ano andi ɗo jiɗɗa jeeyede hen. sa faye arde kaala indema yettode ma e oɗon numéro WhatsApp o nan ɗon. gara kaala indema yettode ma, kabramin ka jiɗɗo nadde, kaalaɗo ko jiɗɗa nadde ɗo. on saha min kalama serɗiji ɗi aɗi belma naata, a yiɗa mi gaccuma ndeeƴa. rokko en nande e famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal. alhamdulillahi bi alamin. on jarama. wassalam.